tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe wonɓe e jokli windere nde mi yon kisal malal dadal dañalde dumotoɓe mon tii bandiraɓe en jii oɗo rafi jilliɗo windere nde naati ha e nder leydi men Sénégal kono noon kalten koye fannu goɗɗo woni fannu solidarité fannu social ko oɗon fannu kalten en jii nalankoɓe hewɓe min mbima jeybaji mumen jaltini hen koppareje ngam wawde wallide leydi men Sénégal ne tawno ɗum ɗon namdi ko patriotique jomumen kolliri yidde mumen leydi ndi andude wonde aduna ko lahe tari godi hen ngala lahal ene luɓi wi dus ngala lahal ene uuri banggue ene luɓi banggue ngala lahal ene uuri lahal lungal bingal dus ngal ko lahal ngal defɗa deftuɗa en tant goto ñamɗa lahal urgal banggue lungal banggal ko lahal ngal defɗa deftuɗa nodduɗa miskineɓe ñamɗaɓe mumen ɓe tigui ñamɗaɓe mumen ko ñamɗa ko koto ngal to lahal famaro ko ton to wonde fayre woni kabine kono ko miskineɓe ɓe ñaami ko ɗum ko baraji ene uuri lahal urgal ngal noon ko lahal ngal defɗa deftuɗa tottuɗa miskineɓe mbiɗa yo ñam ɗum no uuri ko baraji wadde noon ko neɗɗo dañata ene waɗa ko nimso wodanta ɗum e aduna wodanta ɗum kadi e lakara joni noon wona kamɓe tan ɓe gandanɗa hoorema hande ko yimɓe nanaɓe poti hen wawde wadde ala mbuuɗu hewani ujunere tigui rigui famɗani walla mbuuɗu famɗani ujunere hewani kala ko neɗɗo jogui ene wawi hen wadde yo wat ɓe mbaɗa hen dowuji ɓe mbaɗa hen koppareje ɓe mbaɗa hen ɓe mbaɗa hen ɓe mbaɗa hen ne tawno eɗen gandi golle kewɗe koko gariti e nder windere nde eyyi en keeɓi hen noon yiyande nde gandanɗa hoorema ko musidɗo men mo wona musiba men ɗum ɗo loride kodda kadi ko joom yiyande labtude yuɓɓude yumtude nde tawno eɗen gandi goto wawa wonde leñol kono ne wawi wonde jikki leñol no jogui goɗon miijo o holli ɗum ambassade toon mo woni o on ne hollitino yaade nde ɗo yiyande o wi haysino ko so tawi toon ɗo ɓe goni ɗo e nder oɗon tuma ko moni kala ene waɗa 20 € so woodi koɓe ndendini ɓe totta ɗum ambassade gonɗo ɗon e nokku moɓe goni o neltiri e gahen nde Sénégal ne tawno yimɓeɓe ne katojini hen wadde noon wona goto tan wajjikinade waɗa ala guila ɗe pelle men ɗe jogui ɗen kala ko jomumen kattani yo jaltin mbaɗa rendoji men ɗe jogui ɗen kala ko jomumen kattani yo jaltin mbaɗa gila ɗo tigui rigui neɗɗo goɗɗo e nder oɗon tuma kala ko wawi wonnude e hunde nde yo yaltino waɗa so wona ko ɓeydinimo ala ko ussantamo ne tawno wonɗo hunde latoto nokku aɗa andi ɗum ɗo ko duko labale saabu ɗum ardi ko joom pucci hen aɗa jogui e ndimagu alay saago koma duha dugda e mumen ne haadirta ni an ɗum noon enen wonɓe ɗo hen e Sénégal wonɓe e nder diaspora he yoɓe tinno kala ko goto foof wawi yo wat so waɗi attiré e nder leydi ndi ne tawno fulɓe ne kewi wiide ko malatma ko e ko manatma ko so ari suba ko malatma ko gacca ko manatma ko ne tawno malu ene dusma ha lakara kono manore haaɗi koye aduna ɗum noon sikki ala tinnoɗen dogen e social o tinnoɗen daronoɗen nokkuji men ɗi tinnoɗen mbaɗen hen hakke bawɗe men nde tawno wonanta e nimsa hay sino so tawi wonde aɗa ñammina neɗɗo an a mayat a ronkata ko ñamɗa ɗum noon eɗen gandi ɗo wona ɗo eɗo faya ɗo enen foof eɗen gandi eɗen jogui en kulhulli kono noon wiya ko so doole donki yo doole keɓɓo kono noon ko ma mbawen darade e dadade nde mbawen heɓade tin yo Allah rokku en wawde tigui rigui ha joni yoltude hujjaji men Allah rokka en wawde dañde ko mbaɗanten walla ko mbaɗanɗen leñol ngol ne handirtini henna Allah rokka en wawde ha joni riwtide ɗiɗo rafiji ɗi mbawa woɗɗade hen ne tawno ko kanko waɗi ɗum omo wawi ittude ɗum ha laaɓa cal ne handirtini henna ɗum noon yo Allah riwtan en bone musibbaji e jayyaji e perguidde kañumen kala e bala on calminama on juurama on beltanama on ɓeytanama ɗum noon moni kala ko wawi yo wat hen